bandiraɓe on calminama gongol debbo ngenndi arte moon kadi mine waɗan moon kadi ñamde wonde walla hen mbiya ɗum place goɗɗo wona hande gueɗe ɗiɗi ndema eyyi ko waɗi fof kam korko jam korko malaka en mbaɗi bandiraɓe foof andini kadi yimɓe fof kadi wuuri ɓeyden ustade yalla annirene en korko jam ɗo yeeso inchallah min mbaɗan moon yeeso kadi faati kono han woni ko defo joni noon ko ni ɗum waɗi anen hande mbaɗan plate nde wiye bulet ne woodi bulet sauce ne woodi kadi bulet yasara bulet yasa bulet sauce no tan anen so mbaɗi ɗum noon ha pari mbawen ñamde hen homtaare ko noon wiyetede kadi ɓottade wiyetede ko hen defete bulet yas ɗum mbatta tan ɗum noon mayen gart kollen bandiraɓe bagage meɗen foof on jarama ewa bandiraɓe ɗum noon on jii barmi men nani eyyi liɗɗi meɗen unade ha paari nani soble meɗen kadi ɗe eɓɗen ha gasi kanjene kadi ɗeni koɗen jadan mbaɗmi noon ko soble jeegom minen soble men ne mawni kono wona yimɓe sohli mumen ne pamɗi a waɗat tan ha boolo kam hawa heewa soble walla hawa heeɓa hakkude eyyi so tawi ko yimɓe heewɓe mbaɗanta ɗum aɗa andi tan no jarata encadre ɗe mbaɗanni ɗum noon onon worɓe ko boolo tan yo heewa soble so heewi tan gasi wona soble meɗen ne soble jeegom min mbaɗan nde wonno minen soble amen ne mawni machallah kono jeegom eyi komi ittuɗo gufiɗi noon ha pari ko ɗum tagi noon woni mbawa ew joni noon eɗen jogui ɗo et ko wiyete ko garlic woni laaji ganda kam wiyete pulakal garlic kadi yo tinno walla ɗon hen ɗum noon ne yaa hen seeɗa yaako ɗon eɗen jogui ɗo pobar meɗen pepper black pepper in English garlic in English ɗum ɗo hay ko soble unade goni ɗo yet this is onion we need that and this is called bouillon African jumbo we call it jimbo in English this is how it looks. You usually get them in the African stores. Here that's what we pay. Minen do am jigi jere African nabe ko ton jotta do ko pour be nan am anglais be on jigi kadi andu defu non wadirte eden chokli hen tati go didi tati dum non en deɗɗini ɗum ha pati joni noon bol meɗen mo mbatten bulet o ko niyeto wayat tan homno balmu a murlat ɗum tan a wayno balmu ɗumɗo ko yeeni ɗum ɗon noon min garta e moɗon somin fayi somin taƴi soble ɗe on jaɗam ewa bandiraɓe ɗum noon ɓattagade seeɗa neban meɗen nayyi neban meɗen en mbaɗi ɗum e barme he ɗum noon eɗen ɗacci ɓarno wona e wuli so wuli ha paari ke taalen bulet wonno kollino noon taalen ɗum so taali ɗum ha gasi caggal ɗum mbawen kadi artude ndi o noon ko o woni fof bandiraɓe darga so woni o woni fof ko kanko woni baɗowo vidéo ji ɗi ha mbayeno jamde foti wani Aysata JALLO ko kañum woni ɗo ene wallodira e meɗen tañde soble ɗum noon mbiyamo jarama enen fof par ce que kanko woni fof de musique aji ɗi ko wela ko fof ko kanko ɗum noon Aysata JALLO jarama e walla ɗum mayen garta joni joni hollen ɗumen taali ewa bandiraɓe ɗum noon en gari neban meɗen yo o holla neba men ɓendi machallah ɗum noon ɓendi e nen kolla ɗo et kadi bulet meɗen nani bulet men nani machallah ko niyata ɗum foti wade. This is how it should look. You just make it into a roll ball after you season it up and you put in black pepper, garlic, onion powder, and then you're gonna go ahead and start your cooking. So my oil is ready. I'm about to put it on there. It goes one.
You just put it in there until it is full. Do not bend it out and put the matalde bullet man. I want a hand can. I love to eat the plastos to window when it's never known. And I bend it on. It's very quick to cook because you know it's fish. So you just put it in there, let it cook a little bit, and then that's it. So I'm just putting it in there. Our video is scared of getting burned, so he kept scooting back. Marco Bulet said, "Haram sumdu." Oh yeah, the chagal said, so now we saw how solid it is. We're going to get plus with the white bullet man. Yeah, the second meal though you need some. We're going to get that. Hey guys, everything is ready. I'm about to remove the first half. You need to just make sure that the oil doesn't come with it. What up, guys? Get closer. It's supposed to look like this, not burnt, but exactly like this. It's kind of like meatballs, but this is fish balls. So that's what we're doing. We're doing fish balls and then we do that on vanilla and we need the wires. Mashallah. And we need to do. So we see them. So we don't want to cut them because can hear it say. We know we have like mantan yero. So we guy need to join. We have man plato. So we guy need talo in the pop. We are we have man can the saginish there. They will not do here and bali and then bad video. You know. So we join the product. Don't do what I do. You need to make sure you have mittens on. Your work on and get the junguma. And then I'm in the covers, so I call the covers jungle. When you get it, when you do put what? When you mini gamba tadum Hawaii, man, I'm going to put what because Katumbo can let him go. Do not burn that, Minjam gat. So we got any Saturday, we got time more of people who are something else. And Jaram, everybody and Yafti, Dojo, supplement and mashallah, and did that pull on every day. Mashallah, every day, how many them? We have a while every day. Never know I'm going to go, Chade. You may look more, need a head suit. I love it, why great that you have not been there. El Jono. And do you move to the men? Mustard. We're using our mustard. You take a spoon of it, put the knife, but in here. Put the button, but in here. Only if it's this size, you can use like 2 spoons. And when you could do this, I can put one. Yeah. And you're not embodied mangai. One hand you can give the large chun type of una hapari, mashallah. Minaham the all of una hapar. Minang, you pull the hand say. Tanana the phone did that large, but I do have Hachika Hankat Loyon until you feel comfortable with the powder, let it go. You take some of black pepper, or look at Kobar Una, Hapai, Langa, the Parum Doyet. Certain when you need a kind of feel for Minangala. Minha mashallah. The baby hand said, you can put the powder, the onion powder in there, or if you want, for since it's onion, you don't have to. But I'm gonna, just for the sake of it. Minna mama Yeewtere. Say Yalta. What do you know? Kilmasing a man. When we modern, the Jimbo me put the foot. Jimbo one foot.
hanki ñaami jeere machallah tawmi toon jimboji en gadda ɗum noon onon wonɓe ɗo e Austin jimbo nana hedde jeere Afrique naɓe nde mbawi yaade gadda yonti noon jimbo ne yite anglais. This is a bouillon, but it's an African bouillon. African bouillon, you can get them here in Austin. You can get them at the corner of Rumburg and I-35. There is a store right there next to the Dollar General. Ronwood. Then had some Dollar General. General, we take an African store. Jadum ko Ganaj, Gananat. Mashallah, matangul chak, tawahul karau, tawahul karau bita. Awai tak buto. Jonan hank nganul jet. Nyadi hen mawon pakraj tet pakke fumusi kilo wada chapati de kilo musi. Do kam do e fectel hitam tan mi rutti ka dum sala jadi pas. Mi jigi kilo musi. Kilo musi ona le dewi yorbe sedum tagi. Ene le I'm just like putting it in there, but it's a little bit drier. What I normally do is I put it next to the fire a little bit, next to the oven. Like I'll put it right here, just about right there. Put it up there, so it can be a little bit softer. And then I'm gonna go ahead and pick it up. We have the Gonɗo. Gonɗo, mashallah. But you have to put them. Put them out or vinegar. I'm gonna put a little bit of vinegar in there after I mix it all well. Okay, ɗum noon waɗi bandiraɓe min jaha min garta min kolla moɗon kono min guittotime barma he ɗum noon mi ara joni a jarama eyi bandiraɓe ɗum noon garton wadde hen en gayni ɗum ɗo meɗen bulet o mbaɗen hen ɗum ɗo goto ndi cirkinanam mbaɗen hen soble ɗe ɗum woni ɗo en marina ha fewi ne waɗa hen kala foti yadude hen comme le yasni, voilà. On va faire un rosset, on va faire tout le Gonɗo. Janon, ni adendiyam, so set yalta. Ma wona wi en wawi self ko woni ni dala tole. Mi yeppu dum hen. Joni noon mi irta ɗum voilà mi irta ɗum en jogatmi wadde kumtare ko nani ko ɗum ɗo min kumtoto sol jaabi seeɗa ɗon ɗo so ɗum bulet keddiɗo noon min nan ɗum nden ɗo woni ɗo et ko heddi ko nan ɗato nan machallah no heewi joni noon mi fadata jurnoyam kam mi jokkati goɗɗum ko ɓeydanmi hen ɗum ɗo mi andano mbiyeten ɗum e pulaar sipak elle ɓe mbiyata ɗum sipak o ko mbaɗa ɗum hen kadi ma joga doole joni noon kono ko joni mbaɗanmi ɗum e ɓaama mbeɗa waɗa ɗum hen mi nanga mi loowa ɗum. This is called shrimp. I'm pretty sure you guys know what a shrimp is. I'm gonna put some of that in here. And I'm also gonna put some for our break time little appetite. This is kind of like an appetizer. So what we're gonna use for break. So we can have some food in our system. And then I'm gonna put it here. This is for later, like around midnight. So we can eat. And could you do I know what I'm doing? I'm liɗɗi Bulet am yiɗa buuɗi to man fat
fasa joni kon jettite lamɗam moɗon min no mbimi ni kala so miɗe defa kala nde defanmi lamɗaman mi waɗat hen taw so miɗe abbina ala no wayi lamɗam seeɗa tan mbatta ɗum hen wirta wirta secca wona def ha ɓooya hay soko min yaas walla soble baɗni kemi defde ɗum ɗon kadi hedde mintaji sappo mintaji nogas no capannayyi e 5 minutes ha 55 fotata tan kadi ɓennude yaw kadi en goppat ha def ha so ɗo mintaji capantati mi arta mi usta barama wonde walla sa ustani barama tan kadi wonno wayata ene wawi sumde ɗum noon kam ne waɗi barke batten hakkillaji ko deften ko mbawen ustude barameji jeygol ngol wasa sumde ɗum noon noon bandiraɓe e bandiraɓe en garti hankkadi noon en defti mbaɗa ɓattinde kollaɓe ɗum no no fewi en defti no mbimi ni hayɗo kan mi tumbi liɗɗi ɗi en ji mi tumbi ɗum machallah kañum kadi ɓendi oɗon gandi liɗɗi kam ne yaawi ɓendude ɗum noon Bulet tam nani ko ni ɗum foti waade mi noon mi ɓeydi hen gueɗe keeɗe won hen ɓe jiiɗa sipak mi waɗi hen sipak mi waɗi hen mi sahi hen kadi mi tumbi ɗum noon mi defti hankkadi ha jaam so Allah jaaɓi min mbiɗa hen gotto hen komin kumto ko kadi hollini mon ɗum ha pare noon on jarama ha min defti ɗum somin defti somi settude min waɗ photoji gasi e bandiraɓe joni on ji humtare ndi nani ndi paari wonko ɓeydim hen noon won hen ɗi mbaɗi tay naran tay comme tumbude ɗum tan ni no way machallah ko ɓendi kono noon ko tumba kañum sahaka sa welama kadi saɗa def aɗa wawi tan tumbude wonen yimɓe bisiki heeɓa ko noon mbaɗata ew min noon mi sah ɗito ha pari ɗum ɗon hen joni noon kadi ɓeydim hen tumbude pour mi holla mon wonno no beɓirɗa koɗa wawi wadde guys, I put these extra ones in there. They look whiter because I didn't fry them. I just put them in there. You can also do it that way, all of them, if that's how you want it. Or you can fry it first and then go ahead and cook the Bulet like that. So one thing is the Bulet like the gum, but it's like little balls. Okay, but we call it Bulet. So that's why you see the wet stuff in there. Don't get panicky. And alright, I'm done pretty much. This one is gonna look like the one I made for lunch. Just with more onions. This one is more liquidy because we like to put bread with it. We put sauce on it. And I'm gonna make my rice, and once I'm done, and then we're gonna serve and eat. Hopefully I'll remember by the time we eat that I can show you guys the plate, but we'll see. I'll show you the one when we're about to break. Alright? And a little bit again, thank you, and yeah. And bandira, back to the camera, say. By the Zumba or Tuti, Mammy Nangu Joy, you get the Bulet and what them get here. Bulet I dinner, and you more dinner, mashallah. The number, the fat and dough, and what one I did. Yeah? Now, ɗoye min ta capan tati walla capannayyi goɗɗi tan capan kadi fof ɓendi no yiyafa ɗum kono jejjite noon bandiraɓe ɗum ɗo en sohli ñankata o mino ñankam ko ɗon defanmi ɗum ɗo ono masi hen mbaɗami ñankata ɗo e ɓoode man waɗ gooto mi ɗacci ɗum jooɗo woni maaro ko defata ɗum ko bali mi watta wonɓe ganda ñankata ɗum ko ɗon tan nonni walla ɗum e watta ñankata kadi ko walla ɗum ɗo ko noon mbaɗami min ɗum ɗo o joni a wawa men kono mbeɗa andi min so fondi lamɗo noon ko ɓuuri koto yawde mi hewani abbitinde so woodi ko seeɗa yalta gabbitina hay ɗum ko caggal so min kadi jamma hande o son kadi mi yewto hay lamɗo ɗum ɗon ɗo joni mi woppat tan defa jarama
ha ɓenda so ɓendi mi holla mon no ɓenni caggal ɗum kam oɗon gandi tawa ko somi defti ta ko suwata yonti taggi on laaƴi nomin ñaami somin carwi kadi man jettu foroje mum kadi mi holla mon inchallah onen defti mbaɗa ɓattinde kollama yimmi wono fewi en defti no mbimi ni hayɗo kan mi tumbi liɗɗi ɗi en ji mi tumbi ɗum machallah kañum kadi ɓendi oɗon gandi liɗɗi kam ne yaawi ɓendude ɗum noon Bulet tam nani ko ni ɗum foti waade mi noon mi ɓeydi hen gueɗe kewɗe won hen ɓe jiiɗa sipak mi waɗi hen sipak mi waɗi hen mi sahi hen kadi mi tumbi ɗum noon mi defti enquête ha jaam so Allah jaaɓi yimɓeɓe gotto hen komin kumto ko kadi hollino mon ɗum ha fayi ɗum on jarama ha min defti ɗum somin defti somi settude min waɗ photoje ɗum noon